ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tokkay haydi magama gurela hayre wajje bosa nyomela ko waktu yoni hato beeli seno ene jiya e gardidi kabruji mena accident musɗo la wala autorité ila Touba jeeyi sababu yimɓe jeeɗiɗo mbasi hena pittali mumena to leydi Mauritanie yidde laamu ngu ko wadde campagne puɗɗotoɗo ñalawma janggo kene foto wonde yontere yidde vaccine kene foto wonde temedde tato ujunere neɗɗo to leydi Mali hande nandiral ene ngakki wadde hakkunde laamu ngu kam yeeyoɓe tew taweteɓe jeere Bamako rewɓe hewɓe duggoyannoɓe donki andude ko codata to leydi Guinée Conakry lundiɓe ɗiɗo Ousmane Diallo kame Sarifa Ba jamirama yo cafroyo caggal leydi kala ɗo ɓe jiiɗi to leydi Côte d'Ivoire yidde hoorejo jagol nde kame laamu ngu kala ko ustude kala ken wiye accident ji e nder leydi ndi ɗum tagui ɓe jaltini kopreje jonde ko fate banggue radar uji gam ustude yogaya accident ji kabruji mena manaw en ha toon to Burkina Faso ha fayma to Libéria RD Congo kame Nigéria ha toon to Tchad Soudan Algérie ha fayma toon to États-Unis d'Amérique kame France musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo Diallo Adama Nduña to noksoɗa ko jam galle muma duttiɗo Diallo Abou Nduña to noksoɗa ko miñum jam galle muma duttiɗo Diallo Dawouda Nduña to noksoɗa ko miñum jam galle muma duttiɗo Dieynaba Ali to noksoɗa Diallo Fati Adama Nduña to États-Unis d'Amérique ko ɓi duttiɗo Oumar Abdoulaye Nduña to États-Unis d'Amérique kam yittinɗo hen wulango jeeyaɗo e heblo sukaɓe Afrique ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala aɓe ngullo dendagal noksonnaɓe kay haydinaɓe magamanaɓe gurela hayrenaɓe wajje bosenaɓe ñomelnaɓe beelela senonaɓe jaltugola aduna jinnaɗo mabɓe hen banggue joom suudu mabɓe hen banggue biyettennoɗo Bari Aminata Alassana yalti aduna ñalawma hanki o to noksoɗa yalti aduna duuɓi capanɗe jeegoma weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo ɗe nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamol janno kanko e dendagal mayɗo julɓe kala jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe kame fedde heblo sukaɓe Afrique e nelda duwaw musidɗo men Oumar Abdoulaye Nduñ goto jeeyaɗo e heblo sukaɓe Afrique taweteɗo toon to États-Unis d'Amérique. Docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena Docteur Djiby Sow ene waɗa dendagal bandiraɓe julɓe dendagal bandiraɓe fulɓe ɗo gonɗon e windere nde kala juule mo wuuri hitande men harana darima hitande meɗen ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e tati woni harana Docteur Djiby Sow ne jogui beelema mawɗo no feewi habru dendagal bandiraɓe kala e nder wittoji makko o witti leggal haw wattingal leggal siro taw kadi kon siro nafata ko gorko Docteur Djiby Sow ene jogui beelema mawɗo andina dendagal bandiraɓe julɓe fulɓe kala temedere dow temedere sa hutorima koɗo henna siro an oɗo henna gorko teskiɗo oɗo saaha mo gonɗena goragumani usti tene kadi ala ko wiyete rewam ma yiito hen hoore maɗa ma won hunde duumide taw wona tan kala saaha aɗa yara e nder ɗin calti Docteur Djiby Sow yaltini siroji goɗɗi ganduɗa
en itta ñabbuji kewɗi gonɗi e nder ɓandu ha tenti reedu kono ne kadi donkude ɓesnude joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala hoore musande koyɗe musoje neɗɗo ɓuutowo joguiɗo diabète tension estomac donkude ɓesnude kono ne kadi cimmiɗo ha simminati e nder ƴiƴam muɗuma sa yiiɗi hedde hen ko laaɓi hono mbatta hetto joni joni ɓeɗo hen tongoɗe 00221 78 353 28 92 walla mbaɗa 77 244 92 81 walla mbaɗa 00223 koye numéro makko whatsapp leydi Mali 70 85 72 47 ɓiɓɓe fulɓe mbadden dando e docteur Djiby Sow jaadeno makko e harana ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo bala walla danawal kala labɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibroma ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darata kala ceerno Djiby Sy ene safra worɓe ustaraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala ceerno Djiby Sy ene andini dendagal kilineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaadude e jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku e kala leydi jomum woni ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde 13 fin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sara jeere nettita kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi ene tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hooɗi ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum yiɗi waɗnede listihara ɗaccata ko indema inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirtini ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kiline mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande gandal mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari 11 hitande ujunnaje 2020 yonti kabaruji men ɗemgala pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men Saydou Abouba toon to leydi Gambie ma en jaade musidɗo men koddanene Abouba ko fate banggue haala dawrugol ha hande ene jokki e nder leydi ndi leydi Sénégal jamma hanki o lawol yangara taw ko faade Touba jeeyi sababu yimɓe jeeɗiɗo
wasɓe hen pittali mumena lawol nana jokki ha hande yoɓade pittali ɗum ko caggal accident musɗo bannoɗo toon to juma nya jamma hanki o oɗo hen accident ko auto personnel kam tigui yani e camion goto jamma sa woɗɗani hakkude Diourbel kame Bambey ha ganduɗa jibini kene wona yimɓe jeeɗiɗo mbasen pittali men yimɓe hewɓe gañima hen caggal nde koninkoɓe faabu gari mbawi ƴettude ɓen gañiɓe nawa to cuuɗi safara siftinde ona kanko khalifa général mo mouride waɗino erago noddude wonande almuɓe murid kala nde mbawata nottade wonande ñalawma hasayida janggude qur'ana e ruttade e jime taw wallifino ɗum ko cheikh ahmadou bamba kamɓe ɓeena yaltuɓe hen aduna kala ɗe mbiyaɓe yo jomiraɗo yurmoɓe yaafoɓe to Sénégal no woyi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli leydi ndi so huccidde ɓesguji leydi Sénégal andina ɓe oɗo henna mboros mo coronavirus ɗo yarata e nder leydi ndi ujunnaje nayo e temedere capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗon ñaw ko temedde joyo e capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo e nder nden limore hen capanɗe jeeɗiɗo e jeeɗiɗo ko rabaɓe taw kay en gandi rabɓe ɗumena temedde nayo e capanɗe jeenayo e joyo ɓe noon ko wonduɓe ñawo kono gandaka ɗo keeɓi on ñaw kene fota wonde temedde nayo e capanɗe nayo e jeetato ɓen ɓe cellano keɓi cellal mumen capanɗe jeegomo e tato oɗo saaha koma ballite e fofandu eɗen mbiyaɓe yo jomiraɗo sellinɓe kene wona sappo e jeenayo neɗɗo mbasi hen pittali mumen ha joni keddoɗen koye oɗon fannu doggola wonande safroɓe e cuuɗi safara ɓe hinde sas famen kañumen jaltini cimtol men gam hollirde wonande oɗo henna mboros kene fota wonde temedere e sappo e goho wonande sas fama ko raaɓa e nder ɗiɗo henna cuuɗi safara sifti noon kamɓe ɓen safroɓe kamɓene yoga e mabɓe dañi hen caɗele mawɗe no fewi ko fati banggue raaɓo ha yoga e mabɓe mbasi hen pittali mumen ha joni keddoɗen koye Sénégal ma en garte hoorejo leydi Sénégal heeɓi noddodirde e nanɗo muɗum woni Recep Tayyip Erdogan hoorejo leydi Turki gam duwanademo cummusɗo baɗɗo toon e nder yontere yawtunde ha ganduɗa kene fota wonde temedere capanɗe jeetati ɗemgal sumi kene fota wonde capanɗe jeenayyi e joya ujunere taw ganduɗa ko hectare kanko hoorejo leydi Turki o hunima mo wallida Sénégal kene fota wonde sappo e ɗiɗi tonnes taw ko fati banggue matériel uji paaɗe cuuɗi safara haɓade kala ko ene wiya covid 3e wem peƴƴirde tataɓere ndeɗo henne gonɗen hewɓe noon e safroɓe oɗo saaha moni kala nana yaltina miijo muɗum yiddeɓe oɗo saaha mo gonɗen ko nde Dakar watte confiné Dakar joñe beele kadi oɗo henna ñaw ɓurɗo laydi e nder leydi ndi ne ɓuura wawde ustade docteur Cheikh Oumar Thierno Kone holliti yidde mum oɗo saaha mo gonɗen ko hoorejo leydi ndi nde wawata uddude Dakar tan kene fota wonde balɗe sappo e joyyi ƴeewe so tawi oɗo henna mborosa ma usto no fewi gam teskede oɗo henna mboros ko ɓoyda tan ƴellitade e nder leydi Sénégal caggal sunare wannode toon to layenena caggal mum noon toɗɗama wonande kaya khalifa keso ɗum ko caggal nde yalti aduna khalifa wonande Sarifa Abdoulaye Thiawlaye caggal nde yalti aduna toɗɗama khalifa keso biteɗo Mamadou Mokhtar Laye kanko wattata khalifa jeego ɓiijo jaarowo e duuɓi capanɗe jeegom e jeenayyi oɗo saaha mo gonɗen taweteɗo caggal leydi Sénégal to Saly jaggama toon bandiji jeeɗiɗi taw kadi ganduɗa ko heelannoɓe bitikaji kame guyka yananoɓe galleji oɗo saaha kamɓe kala aɓe tawe e juuɗe sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie ujunnaje ɗiɗo e temedde jeetato neɗɗo woni ƴewdaɓe ujunnaje ɗiɗi e temedde ɗiɗi capantati waɗa koye teste jawɗo no fewi temedde joyo e capanɗe jeeɗiɗo ɓen mbaɗa koye teste normal woni laboratoire tawane jogui oɗon ñaw ko temedde ɗiɗi e capanɗe jeetato e jeegomo neɗɗo e nder ɓen ɓe mbawanano koye mumen kene wona temedde tato e capanɗe jeetato e jeenayo keeɓi cellal mumen ñalawma hanki o Mauritanie wasi yimɓe jeeɗiɗo taw jeeyi sababu yaltude ɓe aduna koɗo henna ñaw biyeteɗo coronavirus laamu leydi Mauritanie yiddeɓe oɗo saaha mo gonɗen ko fuɗɗude ñalawma janggo
woni sappo e ɗiɗi nduɗo hen lewru ngam wadde ñalawma ha timma yontere taw ko fesde yimɓe leydi ndi kala walla ni ŋeesde yimɓe leydi ndi kala ŋeesade ngam faddade ɗo hen boros no wiiri jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli yiddemo kene fota wonde 3 ujunere neɗɗo kam yo heɓ dosuji muɗum beele kay oɗo saaha moni kala a wawa faddade ɗum noon maɓe mbattantaji mabɓe e nokkuji jonɗi no fewi wonande kala jiɗɗo ŋeesade beele wawa ŋeesade andinden tan kala kam mo ŋeesaki oɗo saaha mo gonen so yiɗi ŋencade ngam yidde yaade haajuji mum ma joñe ha haaji mum ɓuura tardude ha joni keddoɗen koye oɗon wuldu zahaf o holliti wonande ko fuɗɗi fesade e nder leydi ndi ko kala ene famɗi no fewi kono kadi maɓe ɓeydu sembe mawɗo no fewi ha yimɓeɓe mbawa fesade kono kadi ɓen fesinoɓe lawol gadigol ha mo gay mabɓe ɓuura wawde heptude dosuji mumen laamu leydi Mauritanie yaltini sariya keso pula on sariya noon jogori lawɗinede ko 16 nduɗo hen lewru wonande kay kala chauffeur dognowo werla taw ganduɗa koko nawata yimɓe iwde e commune faade commune iwde nokku faade nokku ya taw an hoore maɗa chauffeur aɗa ŋeesi yatawde vaccin aɗa jogui carnet ma carnet vaccination haɓade oɗo hen boros so tawi kama ala ya tan garoya auto ma togga barrade maɗa ɓattina guerte ma gona e yarde ataya maɗa so tawi tan a gayni ko woni e poos ma heddo kadi aɗa ƴeewa no jarɗa wonta kadi taw satti ɗum noon ala ko kewi oɗon saaha mo gonɗen so wona tan moni kala yo ŋeeso wasa tardinde hoore muɗuma ɗum woni sariya keso jogorɗo lawɗinede 16 nduɗo hen lewru ndu gonɗen jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie holliti e nder jonde mum jonde hakkude makko e jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi ma o sembolin cate ɗiɗi taw ko ɗen cate noon ɓurɗe wawde tambade ko fate banggue fewnude hendu fofandu ndu hinde oxygéne médical ngam ƴellide ɗen gueɗe ha ɗen gueɗe mbasa ngakkude e nder leydi Mauritanie wi wuldu zahaf taw ganduɗa kam woni jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie ha joni toon to Mauritanie keddoɗen gattaten koye jagorɗo kalfinaɗo gaynaka kame nehgol jawdi caggal jonde makko toon to Rosso o waɗi jonde makko toon to Seyli Babi nden jonde hakkude makko e ɓen nehoɓe guertoɗe kame nehoɓe jawdi ha e ornoɓe kala dilloɓe e ndeɗon faggudu kala ɓe dañi jododade ɓe noon goytima caɗele ha waɗi jowela o hollitiɗen caɗele kala bindama kono kadi ma laamu ngu dara hen ngam wallodirde mabɓe ala ko yillinimo e nder leydi ndi so wona humpitade caɗele gonɗe e nder leydi ndi beele kadi ɓe mbawa darade hen to Rosso kene fota wonde tonuji 6 ɗum woni ko duppa toon taw ko produit alimentaire mo ganduɗa happu mum walla ni ko bonɗo no fewi walla woni hen produit mo rewani lawol kene fota wonde kiloji 7 ɗon e Rosso ko toon duppa jagorɗo kalfinaɗo ko fati e banggue jeygu rokki ndeɗon yamirore dumbirdu ndu Darou Naima woni kasomo Darou Naim min wondi kadi kasomo Trésamour ɗiɗo hen kasoji ɗiɗi guddi demude mum ɗum ko caggal dumbaɓe wonnoɓe hen ujunere temedde joyo kala nde jaltina won hen nawa toon to Tiguina won hen gon Tiguina to won hen kadi toon nawa toon to Brakana ɗen demuɗe guddade noon ko fewnide ɗin nokkuji ha ɓuura garɗude e yaada e jamanu catal tambingala keɓingala ko fate banggue nottade e caɗele ko fate banggue yolayru ha e toɓoji duloji kala ɓe kolliti wonande suka gorko goto wasi fittande mum toon to barke yola taw jeeyi sababu mum ko majali asman ko sortoto e oɗon mas mbiyen jamguel ƴiwonde ɗum jeeyi sababu yaltudemo aduna ko wona ɗum koɓe kolliti toon to commune mo Luksayba gorgola ene tawe kay hayɗi to ene kadi ɓe kolliti wonande suka tokoso yalti toon aduna taw jeeyi sababu ko mir yande e mum ɓe kolliti kadi toon to hawdila sharqi won galleji kewɗi nani toon ndiyam ha mabbi toon to Kumbi Sale ha faynma toon to wallata kala nokkuji kewɗi jomumen mbalata e nder galleji mumen sen gewi toon to Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali ɓurɗo ɓattade Guillaume Soro oɗo saaha gonɗo to leydi France ene taƴana duuɓi 20 e kaso e nder leydi muɗum ɓattiɗomo taw biyeteno battiɗomo biyeteɗo CS Sekou Mohamed kam woni biftaɗo hanki e nder boli Bamako kam bifta hanki taw biftimo ko sagataɓe nayo
ɓen sagataɓe nayo noon ko sudduɓe jeese mumen mbaɗi kadi ko comci civil ɓe gonno koye 4x4 goto baɗɗo weeruji ɓaleji mo ala immatriculation mo ala numéro haydara kono noon ɓe nawimo andaka ɗo nayimo wiɓe ɓen ɓattiɓe Guillaume Soro jayde leydi Mali Actu yanñimi hen no fewi gam hollirde hol fotɓe biftade oɗo henna gorko mo ganduɗa woni no député woni no maire sarɗiyanke e maire kala toon to Côte d'Ivoire caggal nde Guillaume Soro yalti toon ko ndenti kañumne yalti ari moolade toon to leydi Mali tene kadi jayndel kewɗi kollitino wo seedanoma e mouvement ji ɓennuɗi ɗi Mahmoudou Dicko imam Mahmoudou Dicko nodduno kono kadi teskama ɓooyani tan ñande ɗeɗo henna balɗe heccanki oɗo henna hoorejo jagorɗo e leydi Mali ne taweteno tan to Abidjan gam tawtorede conférence ko fate banggue numérique baɗannoɗe toon mo hoorejo jagorɗo leydi ndi waɗanno toon ɗeɗo gueɗe kala ko konnguli ɗi jayde leydi Mali arti hen ha yanni finoɓe e nder commune mo Nerani finoɓe e nder commune mo Narena natti yidde yiide gollorgal sunowaji taw ko gollorgal min tawetegal toon ɓe kolliti remru mabɓe kala boni oɗo saaha mo gonɗen hayɗo ɓe ndemi ɓe ngala tene kadi koɓe ndemi ko kala nana wojji coy ala kala ko nafata ɓe haydara ɗum noon ala ko jeeyi sababu so wona ngal ɗon gollorgal ɓe bindi ɓattake mabɓe faade maire commune mabɓe nde ngal gollorgal iwat ɗon ko ɓuuri yawde e yaccade so wona ɗum tan kamɓene ɓe kolla yasinaji mabɓe hono no yasinaji heddiɓe ni jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi woni Abdoulaye Diop waɗi jillu mum toon to Alger noon ko lamorgo Algérie ɗum noon ko jonde nde Algérie yuɓɓinno gasore hande hankinde fuɗɗi noon nden jonde ma tawtore Mauritanie Mali nonne kadi Burkina Niger Tchad kamɓe ɓeena jeeyaɓe e loni kono ne kadi e union africaine ngam oɗo saaha Algérie wawde hutorade sembeji mum tambade nden ka yoga Sahel e wallidde caɗele musɗe hande taweteɗe hakkude leydi Niger kamɓe Burkina Faso ha toon to Mali kala taw ganduɗa ko wuurɓe janguji jamma e ñalawma kono kadi e ballodiral wonande on jagorɗo wo suuti toon konngol makko yiddeɓe oɗo saaha mo gonɗen ko caɗele teskade e nder leydi Mali kala nde wawata ustade ha ɗo ɗo gonɗen nandiral fuɗɗinoma dañede hakkude ɓen yeeyoɓe tewto Bamako ha to kati kala kono ha toon to kati kono ala taw ko gasi haɗo ɗo gonɗen ɗum noon ko caggal nde kilo tew yano ha temedde jeegoma ha temedde jeeɗiɗi mbuuɗu kanko jagorɗo kalfinaɗo jeeygu ɓe gartino e disnodiral ɗo kilo tew yeeyete temedde nayyi e capanɗe jeegom ɗum ko tew baɗɗo ƴiye wonande yiɗɓe ngolde ƴiye joguiɓe ñiiƴe waɓe no amen ni so tawi noon a ala ñiiƴe jiɗɗa ko tew tan ɗaɗɗo mo ala ƴiye ala haydara on ko temedde nayyi e capanɗe jeetati mbuuɗu ɗum noon ɓen kolliti so jeeyi ɗum jaltata ko wona ɗum ko mama madame Samake ka Maymuna kañumne yillima e nder jeere Bamako ha tampi caggal nde huccidiri jayde Mali Actu yillima yinno ko defde fakkoy noon hewɓe ɓe gona malinaɓe walla koroboronaɓe mbawata andude ko woni fakkoy ko plat ɓurɗo welde kono kadi yadata koye tew sa ñami tan a jombat sa renaki a taƴat feɗendu maɗa on plat noon ko on tigui o yinno defande ñande hen baba galle makko kono kadi tew dañaki ala no watte so wona kamɓe kala ɓe mbayla kono kadi ɓe donki dañjini koɓe coodi goɗɗum ɗum noon yiddeɓe oɗo saaha mo gonɗen ko nandiral duumigal nde wawata artude hakkude ɓen tambiɓe cogguji yeeyoɓe kamɓene ɓenne kadi yeeyoɓe tew nde tawno Mali ala maayo hango hato jini koye tew so tawi tew ala moni kala ruttitto koye tigui degue kam e guejje ɗum noon ɓuranani hewɓe ha joni toon to Mali keddorɗen ma en jaton to legal bagadaji ɓenne kadi daddiɓe police mo 3e arrondissement mo Bamako teɓima toon sagataɓe joyo taw ganduɗa ko dirtinoɓe huuɗo bonko ko kamɓe kala ɓe beddama e kaso taw ɓe nanguira ko poɗɗe kewɗe no feewi tongi wi toon to Mali paɗen ko toon to leydi Gambie Codé Abouba
eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ko ɓuuri tengtude kabaruji men ɗo e nder leydi meɗen te Gambie hoorejo leydi ndi président Adama Barrow o holliri tan de wonde ɗo e nder leydi meɗen te Gambie hay goto wawa wiide ko kanum ɓuuri o walla kanum ɓuuri o woni kala leñol noon walla kala neɗɗo o wi noon ene woodi landa goto nanɗo hennete e nder leydi ndi ene wayno hoolaki hoore muɗum e ɗiɗo sumgoji ɗi paaɗen ñande 4 lewru décembre o wi noon so tawi mbir cippirteɗo de hoolaki combat mum heewi tan ko ulude en leydi walla adda gatuleje goɗɗe kono tan de eɓe gandi e yiɗɓe yaade makko eɗen gandi ñande 4 lewru décembre kanko de arara yo kanko hoorejo leydi ndi président Adama Barrow ko kanko ƴettata ɗum noon o senni ɗum biteɗo Sidi Ndiaye ne wonde Lamine Silla jaborgal kalfinagal ko fati e humpito ɗo e nder leydi ndi o haali ɗin konngolji ko hoorejo leydi ndi président Adama Barrow ha joni tan de ɗo e nder leydi meɗen te Gambie gardiɗo sumgojo biteɗo Aliou Mamar Ndiaye o holliri tan de ɓe jiiti fraude ne wonde e fichier mo électoral o sabu ɗum tan o holliri fodde ujunnaje tato neɗɗo ɓe ganduɗa jiitama taw ko windiɓe fodde laabi 4 ɓen noon caggal nde jiitama mbaɗe ko wiyete ko disqualified woni tan jaltine ha laaɓa e ko fati e liste électoral o mbawata weddade carte muɗumen to o yetti Allah noon caggal tan yiɓɓe yaade makko ɓe gollita e AIC caggal tan ne jiiti ɗum ɗo de kaɗo guyka ene wayno ɓen kam jogorani jeede e ɗin sumgoji tene kadi maɓe jokku ɓen tigui no hanirta ni hennete ɗum tan de saabi omo rentine yimɓeɓe nde ndentoto gueɗe baaɗe hono ni hennete o wiɓe noon ɓe jetti Allah nde tawno ɗum ɗo ene wawno yawtude taw ɓe jiyani kono noon ɓaade ɓe jii ɓen kam jogorani jeede e ɗiɗo sumgoji ñande 4 e lewru décembre fodde ujunnaje tato neɗɗo uwi ɗum noon on fraude waɗi koye nder e diwanuji gonɗi ɗo hennete e nder leydi meɗen te Gambie fof no fotiri kodde nen Abouba ngam weltare TV ɗo e Serekunda kodde nene Abouba elle wiyama toon ñebbe toon ɗe puɗɗima ɓendude woni hen ko nelduɗa Bakary Aliou Dialalo Ba toon to UK ɗum jeeyi sababu onon babaɓe oɗo saaha daaɗe mon ne leeri no feewi hay so tawi woni nene ko ba yetta hatta kam jingande Diallo nde tawno saaha ko ɗon walete sen wi toon to leydi Gambie paɗen ko toon to Guinée Conakry Ousmane Gawlo Diallo Sarif Ba ɓeɗo hen jeyaɓe e landa FM jafoɗon UFDG taw kadi ganduɗa ko landa selluderen Diallo jagganoɓe gila tan hitande mayde nde gila tan novembre 2020 taw ganduɗa ko winoɓe jadani e 3e mandat fakko nde kono kadi hollinoɓe ko sellu gagni ha ganduɗa waɗi seppoji laamu ngu tumiɓe noon ɓe jinno tigui ko bonnude gueɗe kewɗe e helde ko heewi gilde noon koye kasoji ɓe gonno kono ɓe gonano harɓe cellat no feewi oɗo saaha laamu ngu rokkiɓe yamirore yoɓe jaaɓe cafroyo kala ɗo ɓe jiiɗi kamɓe ɗiɗo kala gorko goto nottortoɗo inde mum Harouna Mansare kam tigui diwi 6e étage kam diwi étage jeego ɓiijo nde o yani kam o heddodaki e wonki makko ɗon noon hawre musidɗo makko biyeteɗo Ibrahima Diallo mo wonduno ko timmani hay minute aji 5 on nde nodda ari kawis nanggui ɗum holliti ko ɗon ɗaccimo ɗo 6e étage ɗo omo wondi ɗon e salle goto wonande debbo e gorko goto ɓe dugdanno ɗon caggal mum mataw ko nden o diwi kañum koko yanoto piercing on debbo noon mo dugdanno kam e gorko kala naggama oɗo saaha ne tawi e juuɗe police kono kadi kanko on suka gorko diwɗo warti ha maayo o wonino toon to Allemagne ha toon to États-Unis d'Amérique o holliti yiddemo ko artude e leydi makko wadde business uji makko e nder leydi Guinée sen giwi toon paɗen ko toon to Côte d'Ivoire ustude accident ji e nder booli leydi ndi kala jeeyi sababu laamu ngu yaltini milliarduji 5 koppareje franc CFA e wiide hoorejo jagorde leydi ndi woni Patrick Achi ɗum ko ñalawma hanki o radaruji kewɗi kay darnama e booli ngam oɗo sa ƴewde vitsuji ɗi e goɗɗum kala ko jeeyata sababu ɗiɗo hen accident ji hayso tawi woni kamɓe mbawa ustude kala kono maɓe ƴeewa ustude accident ji ɗi ha gueddo seeɗa ha ɗo gonɗen dawrugol hakkude Laurent Gbagbo e yaadiɓe muɗum FPI ɗum ko caggal nde ceergal yani ha laaɓi kanko Laurent Gbagbo joɗodima hanki e landa wiite DS ɗum ko yaadiɓe mum ɓenne kadi ɓe dañi yewtidde ɓeeno oɗo saaha gonani ko kanko ɓoyata ma o darnu landa makko keesa to Côte d'Ivoire syndicat ji nationaux kañumen ne kolliti ma moɓodira ñande nogas e gonduɗo hen lewru ndu gonɗen toon to stade Robert Sambour mo Marcory
ɗum noon ko yidde erade ɓiɓɓe leydi ndi kala nde jaam duumiɗo artata e nder leydi ndi kadi yiddeɓe erade Alassane Dramane Ouattara hoorejo leydi ndi nde yafoto Guillaume Soro ha laaɓa arta e leydi ndi kamɓe kala ɓe gona e jaam to Burkina Faso gollotoɓe toon to Bawol laaɗi diwaje ngala Wagadugu kañumenne kolliti mana tan hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi ñande nogas e jeegom nduɗo hen lewru ngam wullitade gollorgal France walla mbiyen société France oɗo sa tambi ngala ɓuuri hewde sembe e nder oɗon Bawol laaɗi diwoje ken wona joni capanɗe tati ndungu ala ko gasi haydara jihaji yankoɓe ñawanoɓe hanki toon to tribunal mo Wagadugu ɓe ñawori mum fonno gasde ñalawma heccanki o taƴanama duuɓi nogas e kaso ene lelo toon to Libéria université duɗal jaaɓi ha tedde campus mum kamɓe mum kala uddama ha laaɓi jeeyi sababu ko haare mawde ɗe tijaji mbanno toon ha hewɓe gañi toon to RD mo Congo sodde koninkoɓe ɗiɗo ɓe jiino ɗon e nder vidéo ngaji mum ne jirlo e nder réseaux sociaux kala a ñawri men yani hanki tawɓe kamno ko toon to Bawol laaɗi diwoje ngal goma ko toon tigui ɓe ndenanno haaɓe kaaɓi toon haare bonde ɓe taƴanama kaddi gurdam e kasso to Nigéria holliti metti mum no fewi caggal nde diplomate mum goto kay fiya piggal musgal no fewi poña ha dande kali ha nanɗon ene haala e nder vidéo he dandam nde ne Moussa mi ronki fofde ɗum noon ko toon to Indonésie to Jakarta ɗum jaggunoma ko police migration police taw ko haɓatoɓe ɗan leɗe ndewani lawol kamɓe noon ɓe gandano ko diplomate kanko wonno koye porminde ɗon ɓe mbimo teɓɓe koynsimo e nokku goto haw watti wullude kono kadi jagorɗo mo leydi Nigéria holliti hen metti mum no fewi kono kadi hayso tawi woni gardiɗo police ñaguima yafuya oɗo saaha Nigéria hollitine laara hunde ɗo ɓattijide ɗum ko ñahore yo waɗe hen cat waɗi hande manditare muɗum duuɓi capanɗe jeegoma e go e gardidi wonande Mahamad Idrissa Déby itno to Soudan wonande batu jagorɗe mabɓe hanki e wiide biyeteɗo Mariam El Mahdi holliti wonande laamu leydi Soudan felliti oɗo saaha mo goɗen neldude Oumar El Bashir toon to CPI cour pénal international to Algérie cummus ngu mbangu toon to Algérie yoɓima kene wona capanɗe jeegom e joyi fittande ko ɓuuren hewde ko koninkoɓe ko heddi ko jambour en ɗum noon ko cummus no fewi cummo noon kamɓe armewoɓe kolliti ko cum tayaɗo baɗaɗo toon kono ɓe gandani holba ɗum waɗi koye wilaya mo Tizi Ouzou e nder leydi ndi kene fotto wonde 100 kilométre hakkude muɗum e Alger lamorgo leydi ndi toon to leydi France oɗo saaha mo gonen hoorejo leydi erima wonande ndenka e kisal e confinement ko wona ɗum ko neldude matériel uji timmuɗi toon to Guadeloupe ha fayma toon to Martinique ɗum noon ko teskede oɗo saaha mo gonen wen peƴƴerde tataɓere nana tan ɓeydi hammindeɓe toon ha ganduɗa hewɓe ngala lecce ɗo mbaɗa oxygéne ne ngakki gueɗe kewɗe ene ngakki toon Paris oɗo saaha mo gondena Paris dilli ɗum ko Lionel Messi mo ganduɗa footballeur ngana tawetenoɗo toon to Espagne to Barcelona giwɗo toon oɗo saaha tawoyɗo toon to Paris koyɗol muɗum ko gagnade kala kenwe Ligue des Champions caggal noon mayo makko ko numéro capanɗe tati oɗo saaha mo gonden on mayo gasi ha laaɓi e magasin uji caggal nde sooda ha laaɓi subaka hande o kalɗo tournuɗa yogay boli e Paris jeeta ko yimɓe ne yongo yiɗɓe yiide wonande Lionel Messi ɗum jeeyi sababu Amadou Tijani Anne Saydou Aboubacar jonguima tan ha daaɗe mumen juuti kono coynaki moni to États-Unis d'Amérique gouverneur mo New York taw kadi ganduɗa ko tumaɗo sukaɓe rewɓe ɗaɗɓe gollotoɓe e nder nokku muɗum e saaha kala mo mero hen gotel o force ɗum beele o wonda e muɗum caggal nde ɓen kaaɓi noon gulliti jeeyi sababu o acciti golle makko musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garande en kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena